Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ara yinde annen ko Muhammadu Ramadan Diallo. Ok, ara ko faybe meden ka markaz meden do wiyeteedo Halaqatul Ihsan, ma do markazul Ihsan won do wani dara mosque 4. Ara meden marno do faybe hunjibe Al-Qur'an, faybe yahube sappo e dido. Ara no meden jontube shahadaaji din kanyum e fay e mako baabe meden wonbe jangirde jemma baa futro jongal lebe den kadi no jangoy Qur'ana diggini ara nangal hibe fuddi hunjagol ben kadi warande be do satisfaisi ji fi be do wakilade hollugol heditibe ben moko ba kadi mardo be ngure haray mo hani jangore mo hani hunjagol alquran haray ko wadi simi wadi hito e computer do fi en sendo do welo welo do adna on fu kadi tawde e meden e o welo welo do sabu mi do andi adna on fu haray no civi computer no weltori kadi e page mo ngol e haray ngal dudal lo gelamen sincingal ngal wadi dubi 10 joy joni ngal wadi 15 ans ha dubi 10 jeego hande ko njelo ndarti hande ko faybe sappo e dido yalti do depi ngal dudal sinja yebi do hunji be njelo woy hara en hebi do hunji be yawbe chapan en jowo e dido sitay mi yeggitali mi manditi ko njoy depi sinja 52 ngal dudal lo ko honde satende jodo hebi donc satendeji din no duudi satendeji no duudi di wawata ko kontade tentini di duubi di sakitori do hara satendeji din heewi moja sabu l'école jidi sitay fermiti faybe ben be oblige faybe be revision wobbe mabbe joni baybe ndari be tay faybe ben si arti be ala jabde yiltitaade kala ko fi revision joni be sokaybe ton be na ko be jangu courant ha be gayna be revise ha e 18h si be yalta donc tawa faybe waata artude ko markaz ga tawa si be tawdano e wobbe groupe ji fi nagol ta be non acciibe tawa difficulté ji no wodi ha fi jiti kerol di waata ko kontade joni non e ko honno mabbe on ko wi on laamu fi battane ko aray ko mi toroto laamu ngun organisation ngon ko be wallito men fi organisation ngon waawa moƴirde tawa l'école be waawa jangude de 8h à 14h sabu ko don cours normal on hala be obligale fay be revise gol ka l'école ji obligale be fiyo be waaw leson ji mabbe din ka galleji sabu revision ngon tin waawi revise de kayi ji mun din ka suudu kanko tun kanko e goddo go hala mo makko men waawi mo da bande ko e revise na mo ka suudu donc men toro kadi directeur be ben e jannobe ben ka l'école ji be accu faybe ben be sendode e mabbe si faybe ben jango e bimbi l'école on be arta kikide be janga qur'an al allah dem be hunjo be fama kadi dina kan sabuna ko dina kan ko woni ko allah subhanahu wa ta'ala addiren do wi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun o tagiral jinna yim isona fi o be rewmo jonno goddo wawa tarewde allah dewal gangal wi e dewal si wana o wawa andude allah subhanahu wa ta'ala wata andirde allah maani tagol tuma joyre kuma o janga naam do joni faydu yewtereji din hina ko rudi sina tun haray en weltanike jama tawdaabe meden do fou haray kadi den andi president association sous préfecture nous on fou haray be tawdan e meden woni excellence on Elaz Abdourahim Balde Tombo president kadi district sous préfecture amen nous on woni Mohamed Pellel Diallo mako baabe meden bus haray ko hoobe wonbe jannude e buy tawdaama do vraiment haray en weltanike jama on fou e weltanike kadi compital e weltanike kadi jama on fo e mako baabe julirde den e sallibe be conseilbe be fo mabbe sabu haray hibe wondire do dangal do no labira hibe wela men do hibe walliti mi hibe tambiti ko do wadi si tawi di resultaji do no wawde yaltude donc haray no gasa mawbe sincinobe di nokuroji do buy e mabbe fejjini den to Allah subhanahu wa ta'ala la fa mawbe meden fejjimbe ben e wududen e mi dum be yalla wad barke mabbe donc haray en weltanike compital en torike Allah yalla beydu yanyude e alhali mabbe on be da wadde barke ko woni gollude kon ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وان جارا ما كنت وعليكم السلام مدام جام نالاتو الحمد لله نينكو بو بكر بامي ويتي هاري هاندي بنتارا جونا بين جونتا بين مكاي دي جمو يانا ديبلوم يبتي من اول ويلو قوم دو nam kaadi gati gon taw e weltaniki Allah subhanahu wa ta'ala newinan do men kunjagol ko wete ko juju amma sabona ko dokkal Allah subhanahu wa ta'ala mawgal non watti don kadi men do aniki kadi karama ko be amen accitube gollele mon en tigiti topiti amen sabona ko kiki do wona jangirede be daarale fi ngorre fusi modu me ma ronkere e wallabe topiti amen modja modja hare yo Allah hawti en fop meden ka jannatul firdausi laala bon haray do tigi tigi on Allah subhanahu wa ta'ala kanko fawti ko wete kon dépense nanti ko membino dum
deftere Allah den e onti mari be ngure marabe ngure so wakilike wallahi Allah subhanahu wa ta'ala wallahi onti sabuna e ko jangorgol me woni mudum ko jemma me woni e jangirde kono karamo ko ben wallahi be topiti am mo jamo hay hunde kadi ben ala ittude kadi bom me wakilike don seeda seeda ha men hebi juju amma meden fejjande kadi juju tabaram ko ha don taw tata juju amma ko don men hebi hebi diplome mon taw ko ngare ko me wawata wajagol gore be amen be fudda ki ben kambe kadi yalla newi nambe kambe kadi be fuddo fuddi be ben ala newi nambe be timmina sabana no e naabe daru nayonti daru fi be ngurane sa daade fi be ngurane alhaali jino woni fewno don ni awata jangudo bonko e nabide fedo ko jangol go me yattal fi jangu specialist are ko on program non non e me woni are jara Boubacar Ba.